Bandiraɓe jam wale mon aset sappoygo lewru mboyi hitandu ujune ɗiɗi e nogas e tati en garti wadde roɓindo jayndeji garandi en e subaka hande o e nder leydi Sénégal. Puɗɗortoɗen ko jayde l'observateur arti koye jokkodiral hakkude Macky Sall horejo leydi Sénégal e Kais Saied mo ganduɗa hoore ma ko horejo leydi Tunisie. Jayde l'observateur noon arti e sababuji caabiɗi kanko horejo leydi Tunisie yiddemo jokkodirde e horejo leydi Sénégal. Kono kadi jayde holli e oɗo saaha ko ene tolno e 150 Sénégal naaɓe wonɓe toon to Tunisie ene jiiɗi artirede so dañi. Jayde enquête arti koye caɗele kalis biyeteɗo fond du PSD ko ene tolno e 98 milliards mo Bougane Gueye Dany tubno wonde ko Mansour Faye nawi ɗum kanko Mansour Faye o arti e labbitinde ɗum ɗon e nder jayde enquête. Jayde le quotidien arti e jonde nde yoga e gollotoɓe mairie de Dakar mbaɗi gam hollidde metti mumen tawa saabiɗen metti noon ko joɗade lebbi 5 keɓani jobdi mumen. Walf quotidien holliri e oɗo saaha sa yurnitima taw paale mo leydi Sénégal ene heewi cekdel no fewi so tawi kay a turnima eko jaggate e yimɓe e kala saaha salade seppuji lundu ngo walla ni e salade ñiŋoje. Vox Populi kañum arti koye Alioune Tine kanko Alioune Tine o holliri kay laamu Sénégal e lundu ngo foof ene poti noddude e jaam e deejre nder leydi ndi kono kadi kanko Alioune Tine o holliti so tawi a renaki kay laamu Sénégal inayi e lawol harminde lundu. Jayde Sud Quotidien arti koye cifodiral hakkude laamu Sénégal e MFDC jayde holliti kay rebelaji wonɓe toon to Jakay jaaɓi ngal cifodiral kono Salif Sadio kañuma hande jaɓani. Jayde arti kadi e ngal cifodiral to ngal fotata wadde e fedde nde wona laamuyankore yaɓɓude ha ngal ɗon cifodiral wawa fodde wadde. Jayde Direct News wi ko so tawi a yurti e oɗo saaha elle ko Ousmane Sonko jogui guinol golle Benno Bokk Yakar saabu kay Benno Bokk Yakar foof mum sabbi ko Ousmane Sonko koma Ousmane Sonko haalande ɓe jalta ɓe jaabo walla so Ousmane Sonko waɗi meeting kamɓene ɓe mbaɗ meeting. Jayde yor bi kañum arti e hollide ha hande wonde laamu Sénégal e oɗo saaha ene muusi noon ha tengti e banggue jayndiyankoɓe ene muuse jayndiyankoɓe no fewi ɓe garti e jaggugol Pape Alé Niang mo ganduɗa hoore ma ko jayndiyanke e ko ɓoyani ko kadi jaggugol walla pawgol junggo jayndiyanke Walfadjri biyeteɗo Papa Ndiaye. Jayde Libération kañum arti koye fedde jaggande ene waɗi funti toon to Keur Massar Nord tawa on funti noon fuɗɗi ɗum walla ardi ɗum ko ganduɗa hoore ma gonnoɗo meɗɗoɗo wonde toon maire hono Moustapha Mbengue on funti noon o yowiti koye fewnude kayitaji ɗi pewani waklidde signature uji janani ɗum ko jayde Libération wi noon. Jayde Bës Bi Le Jour arti koye caɗele ɗe rewɓe hesniɓe dañata e nder leydi Sénégal guila e musallaji goƴaji ha e waɓe no Lamine Ba en aroɓe guila mayɗo suwa yaltude suudu mbiyen ɓorti paɗe mumen ɗum noon jayde Bës Bi Le Jour arti e ɗum ɗon. Jayde arti kadi e yiyande l'islam ha e christianisme ko fate banggue hesnade. Bandiraɓe jofnirten ko jayndeji coftal ɓalli ko wayno stade e tribune sport kañumen foof garti koye final CAN U20 baɗowo hande kikiɗo so Allah newni hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie ɓe garti noon e ɗamamuyo jogaɗo wonde baroɗe leydi Sénégal ene poti nawdi ndiɗon kuɓeri yo Allah hokku Sénégal polgu e dow Gambie. Aadi men ko altini so geño haaji saabu eɗen gandi jayndeji ɗi garata alet ɗum noon altini dokkaten bandiraɓe aadi so Allah newni.